Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, Général Jam Bela. Yo Allah yurmo musidɗo men Galli, yaafo ɗum. En ngarti haa hannde e jokkude ɗo deftere nde ngonnoɗen e dow mum, wiyeteende Fulɓe, gila Heli e Yooyo haa Fuuta Tooro, nde mawɗo men, professeur Aboubacry Moussa Lam. Ko heewi haalaama iwdi Fulɓe ndi. Ko heewi kadi haalaama e hono Fulɓe ummori funnaange, tacci doŋre Afrik nde fof, ngari haa e daande maayo haaɗngo Atlantique. Hade men naatde e nde toɓɓere, alay sago nduttoɗen e konngol Fulɓe ngol e hoore mum ngam faamde hol firooji ngol waawi soomde. Goo, holto konngol Pullo, Fulɓe ummii? Ngal ɗo naamndal noon ko naamndal teddungal, ngal weeɓaani jaabaade. Ko heewi e yimɓe hannde ngonndaaka firo konngol ngol, ɓe ɓuri toppiraade ko ɓe ngol jooforooɓe. Ɓe ngol jooforooɓe keewi siforeede ko boɗowol maantiniingol mbaadi moƴƴiri e waawde ɓurde dillude e geɗe ngaynaaka. Kono en njii e fawaade e ko ari e tinndol njeɗɗo dewal Inna Baasi, wonde ngenndi Fulɓe hanki ina anndunoo golle goɗɗe, te Fulɓe njoginooma mbaadi ngondi, sabu boɗowol mumen ngol ko keftingol. Mbiyen ndeke hay sinno ko hay gooto majjaani Fulɓe, ko innde maɓɓe nde firtata ko, hay sinno won etiiɓe anndude ɗum ni, ina waɗi luural haa jooni. Ndeke alay sago ɗum ruttane. En njii e feccere men adannde wonde Delafosse etinooma faamde holko innde Fulɓe nde firti. E wiyde makko ko innde Fut walla Ful joofotoonde leñol gootol jaltungol e Kaam walla Ham, ko kañum jogori waylaade wonta Fulɓe. Ngol baylugol wonata ko nde Fulɓe kaɓi e Haal Pulaar en, poola sari e nder Afrik. Haa jooni e wiyde Delafosse, nde innde nde waylotoo nde, taw firo mayre majji, ko ɗum waɗi nde watti firde saakiiɓe e Pulaar. So ina wona, so wonata, konngol Delafosse suɓingol kam ina waɗi suggere seeɗa, sabu o suɓi ko fullude. Ko ngol jibinta Fulɓe, woni e sikke makko saakiiɓe. Sinno Fulɓe njalti ko e fullude, ɓurnoo yooɗde ko ndañen ko wayno Fulluɓe walla Fullaaɓe, woni saakɓe walla saakaaɓe. Yaama tawo Delafosse won ko hoccatnoo e Pulaar seeɗa, kono o anndaano wonde konngol Fulɓe ngol waawaa yaltude e fullude. Alain Anzelain ina addani en e wiɗtooji mum geɗe ɓurɗe deeƴde hakkille e ko Delafosse haali ko. Nde o nanndini ɗemɗe dravidien e ɗemngal Pulaar, o yiiti ko waɗi faayiida ko faati innde nagge. Haatumeere aroore nde les ɗo nde ina hollira ɗum e ko haatumeere nde soomi ko. Tamul ko ɗemngal wiyata nagge ko naku, to nagge leydi Inde. Tulu ko ɗemngal wiyata nagge ko naku, yeru nagge leydi Inde. Kota ko ɗemngal wiyata nagge ko nag, yeru nagge leydi Inde. Pulaar hirnaange wiyata ko nagge keewal nayi. Pulaar funnaange wiyata ko nagge keewal woni nayi. Haa jooni e ko wiɗtooji makko ko faati e kosam e ɓirgol kadi, o yiiti ko waɗi faayiida. Haatumeere aroonde les nde, tonngude konnguɗi paatuɗi e kosam e ɓirgol e nder won e ɗemɗe Inde e ɗemngal Pulaar ngal ina hollira ɗum. Ko goonga noon kam, Afrik ina woɗɗondiri e Inde, kono e aditaade seeɗa ko haatumeere nde jogori feññinde ko, ina laaɓi kam konnguɗi ina kawriti hakkunde Pulaar e won ɗemɗe Inde. Ƴeewen ko haatumeere nde addi ko. Tamul ko ɗemngal. wiyata kosam ko palu. Ɓirde ɓe mbiya pul. Telugu ko ɗemngal wiyata kosam ko palu. Ɓirde ɓe mbiyata ko pituku. Barahi ko ɗemngal wiyata kosam ko pal. Ɓirde ko ɓir walla ɓir. Kolami ko ɗemngal, ɓe ngalaa kosam, kono eɓe njogii ɓirde, ɓe mbiyata ko pindi. Kanara ko ɗemngal, ɓe ngalaa kosam, kono ɓe mbiyata ɓirde ko piri. Pulaar no wiya ɓireɗam, kosam ɓireɗam, no wiya kadi ɓirde. Kaatumeeje ɗiɗi ɗe fof ƴetta ko e La Question Peul, kelle 31, 32, 35. Hade men yuurnaade tigi rigi ko Alain Ancelet addi ko, mbiyen ɗo winndi ba fof ko ba foti janngeede. Ko ɗum konnguɗi Pulaar ɗi kollirta, ina gasa taw o alaano tappirde makko alkulal ɓaangal, walla taw ɗo ƴetti ɗo winndiri noon. No ardi e wittooji Ancelet ni, innde nagge e Pulaar ɗemɗe dravidian fof ko wootere. Won ko ɗeɓi nanndude e nagge, ko ɗum pirduɗen yeru nagge. Woni buffles e ɗemngal Farayse. Anndaaka no feewi Afrik, kono ina anndaa e doŋre Asie nde. Ko mbiyeten kosam ko e ko Misirnaaɓe hanki mbiyatnoo hesuumu, wiyetenoo e ɗeen ɗemɗe ko palu walla pal. Konngol ɓirde e Pulaar ina yahdi e konnguɗi ɗeen ɗemɗe mbaaɗi no bir e piri. Konngol ɗemngal tamul pulngol pirowol ɓirde e Pulaar ina waɗi faayiida no feewi, sabu ngol siftinta ko pullo. Pullo, ɗaɗol mum ko pul. Ndeke noon, tamul ina gasa tawa ko kañum addani en konngol jaltingol innde pullo nde. So tawii ko noon, innde nde firtata ko jaltinoowo kosam. Ɗo noon ina foti siftineede wonde wonaa no Alain Ancelet sikkirnoo ni. Alaa. Ko Dravidian njalti Afrik, naati e doŋre Asie nde, nawori ko njiidunoo e ɓaleeɓe Afrik. Te ina anndaa ɓe njaltiri Afrik ko leydi Misira hanki, heli e yooyo wonnoo ɗo e sikke men. Ndeke noon, so konnguɗi kawririi, ɗum fotaani haawde. Ina gasa ni tawa ko ɗemngal Misiranaaɓe yaltini ɗi, ma en ndutto heen yeeso. Jooni noon, nduttoɗen e ko deftere askooji jokkiinde e Injiil haali e gooto e ɓiɓɓe Ham. Nde wii ko Ful, taanum Togorilirɗen, ko ɓii Ham, o wonnoo ko Kuus e Misriyam ni. Eɗen nganndi kam, Kuus en ko yimɓe hoɗnooɓe Nubi. Misriyam noon ko Misiranaaɓe hanki. Ɗo kam, luural alaa. Ful jiidi ko e yimɓe Kuus e yimɓe Misira hanki. Ndeke en ngartii kadi e heli e yooyo. Kono ina waɗi goɗɗum ma ɓurɗum heewde faayiida ko faati e oon Ful. Deftere nde haali e makko ko wayno fergo ni. Deftere askooji nde dutti wi wonde gooto e ɓiɓɓe Ham biyetenooɗo Fut yalti majji Menden. Ɗo teskoɗen wonde e nde ɗo deftere, Fut e Ful ina lomtinira, ina wayno ko ɗum gootum ni e yimɓe winnduɓe deftere nde. Ma en njii yeeso seeɗa ko neɗɗo e leydi mum konnguɗi ɗi njooforo. So tawii Fut yalti majji Menden, mbiyen ɗum ɗo nanndata ko e fergo woɗɗingo Fut nokku ɗo anndunoo ɗo woni leydi Misira walla leyɗeele takkinooɗe ɗum. So tawii ko noon, so eɗen ngiilo firo fulngo, eɗen mbaawi abbaade e geɗe fergo walla ko nanndi heen. Ko ɗo noon jaltugol fulɓe hili e yooyo foti ruttaneede. E wiyde Amadou Hampâté Bâ, fulɓe ndog heli e yooyo, sabu Geno ulli e leydi ndi ko musiiba bonɗo mo Allah bonni, leydi ndi yoor kos. Natti wuuraade, fulɓe peri, ndogi ngoɗɗiti musiiba njeɗɗo dewal inna baasi. Ɗo ina wayno no ɓe ɓuri woɗɗitiraade heli e yooyo fof, ɓura moƴƴude sikke maɓɓe. Hade men jokkude, mbiyen ɗo kadi won ko daartol Misira hanki waawi laɓɓinde fiyaako. Eɗen nganndi suudu laamu jeegoɓiiru nde Seppi ɗiɗaɓo laami leydi ndi hedde duuɓi 2350 hade Annabi Iisaa, musiiba bonɗo yani Misira. Oon musiiba noon ɓuri teskeede mum ko yooro muusungo. Yooro noon so waɗi e leydi mbaandi no Misira ni, firtata ko heege waɗat. Heege noon so waɗi, hay gooto anndaa boneeji jaadooji mum, ko wayno warngooji, waawa toƴƴa, naatde e genaale, wujja jawɗeele e nguura maayɓe ubbanooɓe. Ɗiin boneeji, winndiyankooɓe Misira seettinooɓe ɗum cifiima ɗi sifaaji kaawniiɗi e jurminiiɗi sanne. Hade ɗiɗo musibbaaji waɗde, taw pinal Misira alaa fof ɗo yettanooki e karallaagal e haaranduru, pawen heen e bewre. Ɗum seetti ɗum ko qabriiji kaaƴe dariiɗi haa jooni, ko e jamaanu gadiiɗi ɗeen kaaƴe maha. Mo ƴeewi ko maayɓe ndeen njaadannoo e nguure e ngaluuji e cuɗaari, faamat wonde Misiranaaɓe ndeen ko e aljanna togooso ngonnoo, no fulɓe ciforaa e daarol njeɗɗo dewal ni. Ene yooɗi tawa ko ɗeeɗoo joljole aduna ciftoraa e nder pusgu heli e yooyo, pusgu ngaddanngu fulɓe dogde ñar-ñar leydi mumen. Ko ɗo noon miijo bittoowo gooto Riisnaajo biyeteeɗo Zubko V wallata en e ballal mawngal. E yewtere wootere nde wonnoo e batu annduɓe daɗɗanoongo hitaande 1986 to Musku. O wiyi, ina waawi sikkeede won ko woni hakkunde innde Fuuta nde e doggol. E Pulaar Fula, baɗal verbe fuuto firtata ko yaltude ina doga, ɗum noon siftinta ko doggol fulɓe ndognoo aljanna mumen heli e yooyo. Haala doggol fulɓe ndognoo heli e yooyo ina yaaji e nder maɓɓe kamɓe fulɓe. So en paami haala ganndo Riisnaajo o, Fuuta ina yooɗi firti ko, firti kay adan ko leydi ndogaandi walla leydi jaltanoondi. Hol doganɗo walla hol jaltanɗo ndiin leydi? Ko Ful, tawde en njii dow seeɗa on wiyaama yalti majji. Ndeke noon, no mbiɗen caggal ni, Fut e Ful joofotoo ko neɗɗo e leydi mum. Neɗɗo o woni Pullo, leydi ndi woni Fuuta. Ko ɗum ɗo tan famminta holko waɗi ɗo Pullo hoɗi fof, innata ɗum ko Fuuta. Nder deftere askooji nde ndeke, eɗen mbaawi wiyde ko oon jiiɓuya woni ɗoon. Paayondiral neɗɗo e leydi mum. Ɗum noon haawnaaki, sabu haa jooni wonɗo neɗɗo wiyata Fuuta, tawa wonaa leydi ndi yiɗi joofaade, ko hoɗɓe mayri ɓe joofoto. So en mballotiriima ɗemngal Misira hanki, ndañen daliilu goɗɗo goongɗinoowo ko kaalɗen ko. E nder ngal ɗemngal, konnguɗi ɗiɗi ina ngoodi, per e peret. Ɗi pirata ko yaltude, ferde e jaltugol walla fergo. Kanji ne, eɗi mbaawi e jibinde Pullo e Fuuta. Holno ɗum wonirta? Konngol gadanol ngol woni per, eruuji ɗiɗi, njibina elluuji ɗiɗi, ra e la ina lomtondira sabu ɗe ngoɗɗondiraani nokku wowlaango. Cukalel ekkotoongel haala walla neɗɗo mo eltaani ɗemngal mum tigi rigi ina waawi weñcondirde ɗe. E ɗiɗaɓol ngol, eruuji ɗiɗi ɗi caamat, u juutɗo lomto. Ɗo ne pa e fa ina lomtondira e nder Pulaar e nder ɗemngal Misiranaaɓe hannde fof. Kaa ɗo haala ina waawi morlireede ni. Per, yaltude, Pullo, jaltuɗo, dogɗo, perɗo. Perret, jaltugol, Fuuta, leydi njaltanaandi, leydi yaltuɓe, leydi ferɓe. Ngooɗoo miijo ngaddiɗen yaltinde ɗum ko e De l'origine égyptienne des Peuls, ƴeewee kelle 346 e 348. Innde Fulɓe e leydi mumen nanndi e ko laaɓi hankadi. Ɗo ne kadi en njii golle ɗemngal. Kono noon, woto njejjiten, so tawii Pullo ko jaltuɗo en, ko jaltinoowo kosam ne kadi. Ɗum ɗemɗe ɗe ina kolliri ɗum kadi haa laaɓi cer. Tamul, Pul, konngol pirowol ɓirde, woni yaltinde kosam e jawdi, fennaani en. Ɗo noon kadi nduttuɗen e ɗemngal Misiranaaɓe hanki, per, ngol ene jogii takkingol e mum, pirowol ko ngol firata ko. Ngol konngol ko per. So en ƴeewi konnguɗi Pulaar ɓir e Pullo, ina gasa tawa ɗi njalti ko e ɗemngal Misiranaaɓe hanki, wondude baylondiral firo ngol waɗɗaani e pa, wontude ɓa. Geɗel ngel haawnaaki to bannge doosɗe ganndal ɗemɗe. Per woni yaltinde kosam, woni ɓirde. Per, jaltinoowo kosam, woni Pullo. Ɗoon ina laaɓi won ko pinal Misira e ɗemngal mum laɓɓinani en e iwdi Fulɓe e jiidigal konnguɗi hakkunde Pulaar e ɗemɗe Dravidien. Ɗemɗe ɗe kolliri haa laaɓi wonde Pullo ko jaltuɗo, kono kadi ko jaltinoowo kosam. Mataw ko ɗum waɗi Pullo faarnoraade ngaynaaka, hay sinno noon ina rema walla ina waɗa golle goɗɗe. Remde walla gollude golle goɗɗe ko e jonnde heewi waawde gasde, sabu no mbiɗen caggal ni, ngesa eggotaako, te pawen heen won golle naamndi ko deeƴre. Ko ɗum waɗi nde Pullo natti jooɗaade, woni e fergo fof, geɗe ngaynaaka njogoto doole, ngardine, paarnore. Nde Pullo ñiiɓi e nokku moƴƴoowo ndema, belɗo hoɗde, ɗo njeeygu weli, ngaynaaka woppetaake haa laaɓa, kono nattat ardineede haa heen sahaaji ni falkite, sabu nguurndam njaadu jam e mum ɗam wonaa nguurndam yimɓe saare, ko yimɓe seeɗa cuɓotoo ɗam so tawii nguurndam ina woodi. Kono ɗum fof e waade noon, haɗaani ngaynaaka jogaade e pinal Misira hanki geɗal mawngal. Puɗɗorɗen wiyde jawdi ɓurndi teddude e gite keewɗe e leƴƴi aduna woni nagge. Misiranaaɓe hanki ina nganndunoo ɗum, te ko innde ɓe ndokkunoo ɗum nde sarii haa hannde e nder doŋre Afrik nde fof. Ɗum woni nagu. Nagu kañum wonti nagge, woni nag e nak, e konnguɗi cawndiiɗi Ɗiɗo e won ɗemɗe Afrik. Nagge heedaano sara e pinal Misira hanki, gila adan haa e wattan, ko ɗum nate qabriiji e juulirɗe maɓɓe kolliri. Jookli jeegom leydi ndi e nder 40 ko geɗe ngaynaaka paarnortoneeɗe. Huɗo mumen walla geno mumen tawa ko ngaari walla ko jokki e nagge. Genooji leydi ndi ɓurnooɗi toowde ko jawdi wonnoo wutteeji mumen. Ɗum firti ko heen sanamuuji mumen cehrenoo. Amun ko kalhaldi njawdi, Apis, aaɓi e Pulaar ko kalhaldi ngaari. Hator ko nagge. Apis, aaɓi ko kañum joginoo jeñgol nayi. Hator ko kañum halfinanoo jeñgol leñol, ndeke noon laatinoo ko debbo jibinoowo. E miijo maɓɓe ni ko Hator jibini Ree, woni geno peeñoowo e naange, nanndidinnooɗo e Amun nde pinal Misira heɓi naange hoore mum nde. Ngalu goongore goonga e Misira hanki ko jawdi ndariindi wonnoo. Ɗum yeddotaako sabu eɗum feeñi tigi rigi e nate garɗe e qabriiji maɓɓe. Waɗi noon ko hay sinno ndema welsindaaka e leydi he, ndemanteeri ko heewi heewi ko fof ñaamete gasa ɗo jawdi ndariindi ñaametaake te ene waawno faarnoreede. Ɗum ɗo fof hollirta ko holko waɗi Fulɓe njogii doole haa innde mumen tinndondiri tawa ceergal aaɓnotaako e ɗemngal Pulaar ngal. Ko ɗum ɗaɗol gootol Pullo Pulaar. Ko ɗum waɗi sikkuɓe Fulɓe ko jiggiiɓe Pulaar e Haal Pulaar en nde naati e reedu Fuuta nde. Ɗum ko miijo Delafosse e Alain Anglin en e woɓɓe, ko ɗum juumre mawnde. Kono noon sikkude kadi ko Fulɓe tan kaalatnoo Pulaar gila Misira hanki ko juumre wonde. Wayata tan kono sikkude wonde wuro Sasel Taalɓe ngo ko Taalɓe meeɓe koɗi toon. Alaa. Sasel Taalɓe kay, liiduɓe nani toon haa keewi, te ene njogii geɗal timmungal e nder wuro ngo. Ko noon ne kadi jettooɗe goɗɗe koddiri e nder wuro Madina Njaajɓe ngo walla nder wuro Ndulumaaji Demɓe ngo. Ndeke noon so Fulɓe keɓii wune haɓɓude ɗemngal Pulaar ngal e innde mumen, ɗum firtaani ko kamɓe tan njeynoo ngal. Ɗum ina waɗi maale kollirooji ɗum. En njii dow wonde Buyturin, taanum Fulɓe, wonnoo ko baylo hade mum wontude Pullo. Oon Buyturin won ɗemngal haalatnoo, ɗum firtata ko Pulaar adii Fulɓe, woni no mbiɗen ni, yaltinooɓe kosam. So en ƴeftii firo ngo njaakoriɗen adii ngo. Ɗo ene foti siftineede wonde jettooɗe Fulɓe gaadanteeje ɗe, hono Ba, Bari, Jallo, Sow, won heen goodnooɗe gila Misira hanki. Kono kadi ko noon jettooɗe Jah, Diba ngoodirnoo kañum en ne gila toon. Pawen e ɗee ɗoo jettooɗe, yettoode Maasina. Baylo wiyetenoo ko Mesen, liggotonooɗo njamndi. Ina laaɓi ko nde innde addi yettoode Maasina nde, nde won e wayluɓe njettirtee hannde. Pawen heen kadi Li, Kan, Wan, jettooɗe ɗe Seex Anta wiyi ummii ko daande maayo Niil e leydi Nuweer en walla nokku kaaƴe Nubi o. Tawde e jettooɗe njiyretee hannde koye nder haalooɓe Pulaar, ene yooɗi ndeke tawa Pulaar adii Fulɓe woni yaltinooɓe kosam. Mo ƴeewi golle Misiranaaɓe hanki, golle Nuba en e Nuweer en, leƴƴi jaltinɗi e jettooɗe, tawata ko hay sinno ngaynaaka ina wonnoo e ɗi leƴƴi, golle goɗɗe keewɗe ina cawndinoo ɗum. Woyata nde kono yaltinooɓe kosam woni Fulɓe, njalti ko e renndo anndunoongo golle ceertuɗe ɗo buytori, kano Fulɓe, wonnoo karallo jamɗe, ndeke jeyanooɗo e faciram golle en. En nganndaa nde Pulaar feeñi, en nganndaa nde innde Pullo nde feeñi, kono so tawii no njiiruɗen ni, won ko Pullo adinoo wonde hade mum wontude jaltinoowo kosam, ina yooɗi no mbiɗen ni, tawa ɗemngal jogorngal sinndeede Fulɓe ngal ina haaletenoo hade innde Fulɓe nde tafeede. Ndeke noon mbiyen ko kanngal adii innde Pullo nde, so wonaa noon taw buytorin waylu ɗemngal mum nde wayli meccal nde. So tawii ko noon, fotaani haawde hay gooto so wiyaama Pullo wonɓe nanndunoo ngal, wonɓe renndunoo ngal, sabu ene yooɗi tawa wonaa haalannooɓe Pulaar ɓe fof ngonti yaltinooɓe kosam, woni hinnde Fulɓe nde e nder renndo ngo mecce ceerɗe, ndeke noon ngo kinɗe ceerɗe. Ɗo Hérodote, taarikiyanke Gerek jillinooɗo Misira e teemedannde joyɓiire hade Annabi Iisaa, ene walla en no feewi, sabu o hollirii wonde kinɗe ina ngonnoo e leydi Misira hanki. Ndeke noon ko jogori aroyde Fuuta Tooro ko, ma en njii ɗum yeeso, woni Fulɓe wontude hinnde e nder kinɗe, ko ko wonnoo gila leƴƴi koɗɗi hannde e reedu Fuuta ɗi peraani Misira. So en ngartii e Fulɓe, mbiyen so tawii ina selli Pullo ko jaltuɗo heli e yooyo, mbiyen dogi ɗum fes, alay sago wooda ɗo fayi caggal nde o feri nde. Ɗum noon, annduɓe turiima e ɗum. Jiyanɗe ɓeen annduɓe, hay sinno won ɗo ɗe ceeri, eɗe kawriti. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo kalten haa ñande wonde, so Allah jaɓi. Ngaren e jiyanɗe ɓeen annduɓe, jiyanɗe waaɓe heen Cheikh Anta Diop en, Yero Booli Diaw en, haa e jiyanɗe Fulɓe ko koye mumen, ko kaali e iwdi mumen. Ɗum noon, Allah jaaraama, on jaaraama.